ñabbuuli keewɗi nani ɗo e nder leyɗeele meɗen dow folle ɗe keɗe belsindaaɗe. ɗen ñabbuuli noon ɓuri heewde taweede koye ŋorol hakkundeewol ngol gandanɗaa aduna o sa fecci ɗum pecce ɗiɗi potorɗe, ɓen hoɗɓe e diidol hakkundeewol ngol ɓen ɓuri heewde ɗum ko keɓata on ñaw. ɗum ɗon noon walla ɗin ñabbuuli ɗum ɗon noon saabi ɗin ñabbuuli noon guddi koye yimɓe no feewi, ko wayno jontinooje ko heen jeyaa. ɓe mbiya maladie tropical négligé sabu welsindaare yimɓe ɓe fewde e majje e safrooɓe ɓe kadi fewde e majje ummanaade ɓe safaara. leyɗeele keewɗe ina loro heen haa windere nde fof ina loro heen. hitaande kala kene tolnoo e 600 ujunere neɗɗo ina mbaasa heen pittaali mumen ko famɗi ko fof heen 100 ujunere ina tawe e nder Afrique. ɗum ɗon noon koko ummanaa daɗɗanaa peeje haa ko nganndanɗaa waɗanaa jonɗe keewɗe haa e ɗo e Ndakaaru e leyɗeele keddiiɗe ɗe. to leydi Engle ene wayno yiitaama safaara ñakku muɗum nganndanɗaa ŋeesogol ngol nganndanɗaa yawi faddaade ñaw jontinooje o nganndanɗaa so tawii neɗɗo ŋeesiima ɗum ina waawi dandude fittaandu muɗum wasde heɓa on ñaw. leydi Ghana ko leydi Afrique naare kañum de hooreejo leydi ndi yamiri wonde yo ngare yo safrooɓe ɓe ngar ɗon eto wadde ɗon ŋeeso winda leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi fof mbele ƴeewa mbele ina paaboo walla danda ɗum e on ñaw.